ceerno Seydou mo paatigal o noddi wonde min hirde he o wiyamande ko mbatta ko aɗa wawi ɗum te so tawi yalti wiyoɓe mbimi kala ma belto hen en teddinen ceerno Samba Gagnal Abdoul Hammed Sadji Moussa enen makko gonde hirde nde noon ceerno Mamadou Ibrahima Kane Abdoul cheikh ma haɓama haaji kewɗi hol wolde makko ɓurde muusi nde ganduɗa sayko ma finni hayɗo fotino finni no waɗi Abou Diop aɗa andi kaɓateɗo kam ɓe haɓa fo no finno kono ɗeɓi foolede yiɗa ɗon ɓe neɗɗo ɗeɓi foolede ɗon no finna ɗon no feewi no waɗi hen wolde makko ne wiyete kuulum e Mali walla Guinée e Mali kuulum ñande Saykou Oumar finni waytela Mali ñande Saykou Oumar finni ko finnanimo kuulum mi haalan mana wayi Saykou Oumar daɗi kuulum nanala o nanama wawlite leydi he ndeka laaɓe ɓe mbaɗi kamen ne feere mumen dentina doole mumen ko wiyete ko dental renete yimɓe denti ren ɗumen doole kewi laaɓe naya ɓe hen goto wiyete ko Yamfele Kema goɗɗo wiyete ko Jumani Yamfele goɗɗo wiyete ko Gueladio Deysi goɗɗo wiyete ko Modi Siré Dissa goto e mabɓe fof addi ujunnaji 12 innama ade ujunnaji 12 innama ade goto fof drapeau mum ko ɗum rondi kamɓe naye ɓe joni aɗa andi hawrata joni ko ujunnaji 4 innama ade ujunnaji 48 ɗum ɗo falori Saykou Oumar Yamfele Kema Jumani Yamfele Gueladio Deysi Modi Siré Dissa ɓe fali Saykou Oumar kuulum ɓe dentini doole maaya nan hakkude mabɓe eɓen toyno kono Saykou Oumar koɓe parɓe ɓe mbi Saykou Oumar yawno tacca ngara an naɗɗo leydi amen aɗa tooña amen ɓemin ndew Allah bo min gandaɗo heedi an biɗo ko taniraɓe amen mbaɗno fof ko fenade mbeɗa min patma an dirbinɗe leyɗele amen an keɗɗo laamanteji amen an bonnuɗo fayidaji amen naata leydi amen komin mbaɗi fof mbiya wona gonga ko waɓiraɓe amen mbaɗno fof mbiya ko fenade yomin ndew Allah bo min ganda min meeɗama yiide min jatata makko hay hunde min cohlani toon ara an min fadata gonde doole ñande hen Saykou Oumar noon ala yimɓe fodɓe noon te joni ɓeɗo fof ko fewtiɓe padimo goɗɗuɗe Allah heewi doole kore wallahi no wodi o yoɗama dali jeliya ayi woni kucciɗe ma hono joom jaayi bote jaaƴe o yanma ɓe guddu wallahi no on wima taal o wi darɗe yeesam ɗo hoɗama ɗile beela on ne ko ceelawnade ɓeɗo tokoraɓe ɗiɗi nodda garemi haalana mon pecce konu ngu son pecci konu ngu duttoɗon caggal son gari nokku nan toon wiyete ko juuɗe jagam dappe maayo goɗo juuɗe toon haka Saykou Oumar o ɓadde sirro te neɗɗo no hoɗo toon anda ɗum son nawi hunde e konu ngu on ndewi juuɗe jagam dappe heddiɓe yo gon ɗo e dande ma he feere ɓene coyno men sikka ɗo gonɗen ɓe to tartiyo so ɓe tartima
njoka heferɓe e maayo nde coyno men gaɗa maayo ɓe to iwraɓe dow njokaɓe e maayo ngo andi oɗo palam ene feewi ala moƴƴo iyo ɓe tartoyi heddiɓe nan ɗiɓe dimaɗi heddiɓe nan ɓuftono mbaɗa ɓuti yiino heferɓe nan ɓeydo tikkude gaɗe ko onon min fadata sinani matani ndekede yo kono julɓe iwri heferɓe caggal jayi dilli Abou Diop ñande hedde no wuɗi no feewi jayɗi dilli silimaji jalti petelaji pelli ha conde kuri gasi jiya joni aɗa fellanno condi ma e kuri ma gasi mbatta fetel ma sawdu aɗa wuuɓo tan aɗa lappa sa wuuɓima ganduɗa joye timoye ma akal ha jomum lende e nden leggal da ɗum itte sago warno soyno allahu akbar ndeysan ko taccino kono fotirno Abou Diop ɓe itiɓe yaata hay goto fiɗɗa nofuru to koko mayi heddiɓe dañani boom hay haɓede haqqe no mbawi hewde Cheikh Oumar ko an min fadata so neɗɗo yamani finnata finnata ɗon noon Cheikh Oumar so waɗino deeƴi tan o heɗoto sawtowol nelaɗo Allah tan hay tukke nofuru makko ne haalnamo wimo woto hul aɗa wonde ballal Allah aɗa wonde defaram e defare Cheikh Tidiane Oumar wimi hulani sabu mbeɗa andi mbeɗa wawi biɗitiɗe o wi yimɓeɓe joni noon kanko Cheikh Oumar o yeeƴi yimɓeɓe oyi hol pellital mon ɓe mbi seedital pellital amen ustaki ayɗe jiita min ɗo ko maayi ko min ji o e banggue min mbi bonko ɓen malama min gañi ko woto min gonde jihad o ha gasa tawa ala men maaɗe hen min ganda wattana men addani min ga minen wurde addani min ɗo faggade addani min ɗo resde te paama ko boni fof bonanta kefere saabu somin mbaɗi kefere natat jaygol so kefere a wari amen min male min natal janna ko boni fof bonanta tanka kefere Oumar wi joni noon nane ko feere wonno hanti kanko pellital woni ɗo jinmi ko janon e maayo ngo ndon ɗon petiraji kuccone heferɓe ɓe cikkitaji ƴeew waɗɗi ɗo puccitari yi joki heferɓe mbarama ha laaɓi sa wiyama ya rondo fetel ma lumboɗa kucca e foɗɓe ni hewde est ce que ɗum no fewti har sikkuno Abou Diop sen tawa men mbaɗno ala e mbatta attention ala men miijote ma e miijo men mbi ha jiiden e koye men de kono koppo kanko subaka koppo ngo e ma nangue hoɗo telbade ndeysan yimma telbar kay i jaltaɓe weɓade a weɓade yimɓe mi Cheikh Oumar min pelliti ɗum saabu minen mbiyen min gandi rondade lumbo ɗiɗi fuutankoɓe goni ɗo goto fof ko famdi kala ko waɗi meeɗi rondade wutti mum ene fawi en sarta lohoye guesa bamum wallahi no woɗi hande noon ko loore hetereɓe ɗum kollu ba Cheikh Oumar goto fof rondi fetel mum koɗa ɓe pawe maayo ngo ɓe tuggi e nokkude peeri ɓe ferɓe jaɗi ha foram sanamuji jaggi ɗi waɗɗinoɓe dimaɗi poolama mbiyono ɗum ɓoɗon gara onon kam hono mbaɗanten ɓe ɓe mbi ɓe ko arjigui ɗiɗi men ɗiɗi men dañi arjigui goppen haɓe keeɓa hakkude maayo pellen ɗon yimɓe nan lumbo nan gara ha keeɓi hakkude maayo mara ko deyto o subaka Abou Diop ɓeɗo ɓe ko combat ɓe tiime maayo ngo ƴeewa laaɓɓe nayyi ɓe mbimami ɓe yamfaleke ma jumali yamfale guelajo de si modi siré 10 ans goto fof no ardi ujunnaji 12 kamɓe fof ɓe kufri maayo ngo honkoɓe pellata lumbotoɓe wonɓe hakkude maayo wallahi nden jayɗi ɗi dilli condi ɗi sabana wawi hewde maayi niɓɓi ɗi ɓe natti yiide lumbotoɓe hanti kay maayi niɓɓi ɗi kunos ɓe mbaɗi jeygal dartini e jayɗi ɗi piyarɗe ɗe dartina hendu wone nawde cuurki ɓe jii lumbotoɓe jeketa e goto fiɗaka kawi Sadio Allah mbi jam ɗum no wawi wonde ɗi enen de nane nde kaɓeteɗen nde ko pellumɗen fof en gopani eɗen tiime ɓeno lumbo toɓɓata koɗo welma pellen hay goto ma yaji mbatteɗo wonno jayɗi ɗi kadi dilli
nder jaydi dilli kadi ha maayi niɓiɗi ɗi goppi kadi hulti ndekete kadi ala piɗaɗo joni hawni mbatteɗo wonno ɗo woni tataɓol nde ɓe mbattiɗo wonno maayi niɓiɗi ndekete yo won hen koye ɗumen mbatti tuggade e leydi natti ɗum mbade fuɗɗima nan ƴeew banggue moɓe keejo e yo dootima pétalaji itinaɗi matani ɓuuri core nder mabɓe kono noon hargue koɓe bongue ƴeew tubbude on mbiyata soppi tan yuwi tan jewa mbeeto ha nangue hoore soppi tan yuwi tan hawre ladial tan nangue hoore ha banggal tisi bara soppi tan yuwi tan i Abou Diop ɗum weli rentade jonde ɓen ɓeti ni golle ɗe mbayi salli fana yonti ɗum mbiten tisi bara Allah hoddiri ɗon noon sam harusine aɗa yotte Cheikh Oumar ene addi leetar Amadou Moukhtar Disani eyo ni de tara war ko Abdul Jammo jengi ko de ñaayi ɗo e Ndiayel bandiraɓe beltima no feewi yimɓe ko ñalɓe tampude ko jam haaju en kono goto fof nana jooɗi ina netani mo sababu muɗum waɗina haale hono Cheikh Oumar Fouti kay haala ɗum ko Abdoul Ata Gawlo min cakkitoto ko ɓiɓɓe sohnaɓe yarnoɓe Cheikh Oumar ɓe hewɓe no limana ngakkina ɓe lima ganda gura ɗe ɓe lima ganda askoji ɗi uddirten ngol ɗo lefol ko Abdoul Ata Allah ne hokkuma gandal ɗo humpiti limtanamin yarnoɓe Cheikh Oumar ɓe bilden ɗo jamma o nde hutta bandiraɓe jaynaɓe teddugal saabu golle tidde ɗeɓe golli ɗeɓe ceerane gollade guila nanmi ɗo minen lappalam ngol oɗo Saliou Bey minen gardi gandaɗo Zal Bey kamon technicien o wattinande pulaar joni technicien international mbaɗade reconni tuuli pays mamin jiyama ñaɓul sokul sohorul yeesul a ñaɗul kanko woni oɗo kanko woni o kalɗo men gummi jamma ñalawma omo jaɓa yaade amen amin gardi e biyeteɗo Pape iniyete Salna Dia tigre se Tandale Abdoulaye Pape kam sa nani neɗɗo wiyama Pape tan ko inniraɗo tanum gama wima Papa inniraɗo tanum kam andi on kam wona sere wuro wallahi no wodi haala Allah e dow gogo ko ɓi Babel Sall e Penda Sall tigre ɗo jeeya ni tigge golle mbayi gonde biyeteɗo Moussa Niass jeeya ko ɗo walla bele ndeni walla mbiya wendi mali booli ɗo goram ɓeɗo ko lappole Moussa inniraɗo annabi Moussa on noon mami haalane aɓe kefere foolat saabu Moussa folno Firawna haalale dow gogo e biyeteɗo Alpha goram jeeya ko Fouta Jalon ko kanko jogui oto ay Alpha noon sa nani wiya Alpha firti ko alfamu jangguɗo faami ko jangguno ɓen piɗete lefol ngol wiye alfamu famɗa ko jangguno ɓe ngude alfamu aɗa andi enen janggude nde ɓuraɗo min go pirmi ko ɓuura Allah an noon ɓe nananno aɗa ko ɗo he ko noon golle mbayi no hawni en wadde en gona Mamadou Hamdine Ali Sy ala en gona Ceerno Malick Ndiaye ala en gona en gon kay Abou Diop wonko kalɗa ɗo ko ɗum hunde mawde Ceerno Saydou Nour Cheikh Oumar Tall o wi Abdoul Ata Baydi Bas Massaba Amadou Diop kalɗo mbaɗɗon hirde Doudou Sara woto ummode e hirde nde on kaalani idinoɓe yaadude Cheikh Oumar saabu ko yurmede Allah woni e mabɓe ɓe kaala fof goto fof yo wonate miijade ko yiɗi e nder jonde nde so ille mabɓe ne kaale saabu yurmede Allah ne tello ɗon Allahu akbar goto fof miijo ko yiɗi e ɓerde mum kaw koko rewi Allah jokki en ɗam wona wiide barke ɓeeɗo haalaɓe yo Allah rokku men sagoji men amin rokka Mamadou Fall ni en to goni to Amadou Souleymane dendagal dawoɓe anniɓe ɓe e wonɓe Dakaru e wonɓe ganduɗa Mauritanie e wonɓe Espagne kalɗo juuɗe mbawi wonde yo Allah rokku ɗumen sagoji men gam jimmi rasuli jaargue ma leydi Faris ndeysan jaatigueɓe leydi Faris yimɓe bangu fayde mbaɗa ɗon gogo noon dañi goko heɗade eɓe jogori yeeso o kongol fanta e mabɓe ɗon ha Belgique aɗa andi leydi France
so ɓiɗɗo fuutanko woni France no foti farnade no foti weltade so tawi tubakoɓe duttiyadi saabu sonno wona no ganduɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe aɗa yanana tawanno ko almanan laabi France ɗon no woodi so yeehi ha takkosan yoni alma naati pari wi fonkten darapo heddumi darapo fonkotaka takkosan ɓen pooɗi ha wiyata ndekete yono wiyata hunde firtima aɗa andi ne firti ɗum ɗo goo duwaw sernaɓe men ɗiɗi ɓe ko jamaragal sagataɓe leydi men wallahi no woodi ɗum noon so neɗɗo tatti ari France so tubako yoɓi ñamade walla jomum foti accede welto wonano enen kannoɓe joɓata leppo hande ko alma wallahi no woodi Abou Diop ndeysan biyeteɗo monsieur Alassane Fall nokku biyeteɗo Roubé gandiraɗo Kibbel Fall e sehil makko no wiye Alpha Ba en teddiniriɓe jammo mbeji garno Samba Mayra Mola Barogo biyeteɗo ndeysan hamdingal no mbiyamba Amadou Dia dendagal ɓe o wondata toon wiiteɓe ganduɗa Amadou An en wiiteɓe Oumar Niang en wiiteɓe ndeysan Alpha Sall en wiiteɓe Ndiaye Siré en waaɓe noon e waaɓe noon kala wonɓe toon en calminiɓe en ndende mabɓe weltare oɗo jamma tere tubal leydi France no fotiri dendagal dawoɓe nder leydi he e jahowo weekend nokku biyeteɗo Anvers taw so are yaade yaltirde leydi fara kono wiite Lille kamɓe fof enen beltiraɓe ndesan oɗo jamma sa rewi Lille a naati Belgique Allah addima haɗa wiite Bruxelles kuccitaɗo ne gorko biyeteɗo Keysi Bousso kanke dendagal sehilaɓe makko o wi Abdoulaye ta mbiminama o wi caggal yimɓe dokkanno ko dimaɗi min ko dimaɗi ɗi dokkatmi aɗa andi motoraji oto calculake doole dimaɗi ya 11 sogo wona ko dimaɗi ɗi kaala ɗon doole pucci 12 nden ko ndimago rokkatero kanko o rendina lawol gotol o rokka pucci 12 o waɗanima ɗum o waɗani kam ɗum o waɗani ɗum hono menen ɗum noon kanke dendagal woɓe to enen beltinaɓe kala tamowo toon e hoddu gonɗo e leydi ndi toon to France e tamoɓe e mbaggu e darowo toon e baɗoɓe théâtre e dawoɓe isinaji kalɗo mbawɗa wonde e toppitiɓe ganduɗa no goni jaati gueɓe islamiyankoɓe naatoɓe toon e ɗannirɗo no daara ko dañi kala gontoon beltini ɗumen e oɗo jamma kaalaɗo jamma Cheikh Oumar Foutiyou Cheikh Oumar noon wonko wadda ɗo noddata nde jihaadi ko nelaɗo Allah wi Cheikh Oumar nden omo woni leydi Nigéria nelaɗo Allah feeñinimo Cheikh Oumar soka ummima ɗo e Sokoto a hooti Fuuta fuɗɗade jihaadi caggal a ardiri ganduɗa dendagal yamiroɗo umminde Cheikh Tidiane halifaɓe Cheikh Tidiane hen jeeɗa a heeɓi ɗum Madinatu Munawwara a arti ha ɗo e Sokoto aɗa jogori yawtude ha Fuuta Tooro saɗa fuɗɗo jihaadi o fuɗɗorto jihaadi o ko worɓe 9 kono noon koko tannete nde gonta ko ɓiɓɓe lawol 9 ɓiɓɓe lawol ɓe gonata ƴeewo on waktu ɗum wawi dañde tan ko Fuuta men fuɗɗoɓe jihaadi o yaadoɓe Cheikh Oumar kamɓe fof ɓiɓɓe lawol ɓe gonata 9 ɓiɓɓe lawol bisimillah Oumar wiyoɓe hoto tiiɗa men o kay Fuuta dañiɗo woni nden o arti o naati Halwara kene woni ñalawma alarba kanko Cheikh Oumar Foutiyou Halwar dilli ha yo jobba adama yummakko wi taba ko jobbo ɓe mbi ha yo Oumar bun Saïd ɓe belti Halwar dilli ndo jaɓɓande oɗo subaka alarba ndeysan ene weele Halwar nden hitande
Cheikh Oumar Foutiyou Allah tottimo omo yaara e duuɓi 50 e duuɓi tati. 50 tati. Duuɓi 50 e duuɓi tati Cheikh Oumar ko noddiri jihaadi. Ƴeewa ummide noon gila ene jibinaani arde waɗi yaagal andi kay oɗo heñaaki. Yii huunde fof kono fadi haa dañi 50 e duuɓi tati ɗo noddi jihaadi. Letturuji mbinda. De letturuji mbinda de. Ndeysaan sa jawanda haalama wittomi ko Harouna Samba Dadi ndeysaan baadana Harouna Samba Dadi de jiidani noon e gorko ceɗɗo biyeteɗo Harouna Samba Dadi ƴeew togoragal no wayi ndeysaan gorko ceɗɗo biyeteɗo Alhaji Harouna Samba Dadi on aaji hakkude amen ko galle biyeteɗo Abba Karim ko galle biyeteɗo Abba Karim